Assalamu aleykum mooɗon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Min calminii gooto fof innde mum taw ina wonde e mbaadi yettoode mum. Ɗo joomum suɓi e ɓernde mum salminte e welto weyto ɗo salminiraama ɗoon. Miɗen mbaɗana on Lakdari fodde seeɗa ko min njanngi heen. Innde Allah jurumdeere jurmotooɗo, yo Allah juule ko hoho men Muhammadu, timminɗo annabaaɓe, almaami nelaaɗo. Ko adii fof ina waɗɗo kellifaaɗo sellinde limanaagal mum, rewi heen ko anndude no moƴƴinirta farillaaji toɗɗiiɗi mo. Ko wayno ñaawoore juulde, ko wayno ñaawoore juulde e laaɓal koorka. Ina waɗɗoo mo reenondirde e keeri Allah, o daranoo yamiroore e haɗere Allah fof to foti daranaade ɗum ɗo. Kala heen ko woofi, ko tuubana Allah ko adii nde Allah tikkanta mo. Sarɗiyeeji tuubaabuya ko nimsude ko faati ko ɓoccitii annoyaade wattata bakkaat kedde nguurndam mum. E woppude goofol ngol ɗoon ɗoon so tawii mo jiiɓondirnoo e maggol. Dagantaako mo neemni tuubaabuya wiyde pammi ko haa Allah feewna kam. Sabu ɗum jeyaa ko e maale malkisa wembeede e melkiseede e jiiɗe ɓernde. Ina waɗɗoo mo reende ɗemngal makko e haala mbuggu ko coofko kañum e haala mbonka. E goondooje ceergal e gufde juulɗo e hoynude ɗum e yennude ɗum e hulɓinde ɗum tawi wonaa e haqqe sariya. Ina waɗɗoo mo kadi reende daarɗe makko e, ina waɗɗoo mo kadi reende ɗemngal makko e haala mbuggu ko coofko e goondooje ceergal e gufde juulɗo e hoynude ɗum e yennude ɗum tawi wonaa e haqqe sariya. Ina waɗɗoo mo kadi reende ndaarɗe makko e ƴeewde ko harmi, dagantaako mo ndaarde juulɗo ndaargol lorowol so wonaa taw ko ƴooñaade. Ngati oon kam foti ko hiiɗeede. Ina waɗɗoo mo kadi reende terɗe makko fof fodde no o waawiri, o yiɗira Allah, o añira Allah, o welira e Allah, o tikkira Allah, o yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni. Fenaande ina harmi e makko kañum e ñoore, mboɗikaagu e mawnikinaare e haawtaare e yeewngo e nannanti e haasidaagal e ngañgu e yiyde won mo ɓuri ñiŋde tawaaɗo walla mo tawaaka. Fijindaaru jalkisa zina ndaarde debbo janan dakmitoraade haala mum ñaamde jawɗeele janan taw joomum en mbelaaka. Ñaamire tefoore walla diine nemnude juulde mum haa waktu mum yawta. Ina waɗɗoo mo kadi reende terɗe makko fof fodde no o waawiri. Nemnude juulde mum haa waktu mum ɓenna. Dagantaako mo dartude welu e tagaaɓe ko tikkinde takɗo o. Allah wi senaare woodanii mo toowi ko Allah e nelaaɗo mum ɓuri haandude e welneede. So tawi ko ɓe gooŋɗinɓe kamɓe yimɓe ɓe. Nelaaɗo Allah mo juulde e kisal yo ngone mum ɗoftaare alanaa tagaaɗo e dow goofol takɗo o. Dagantaako mo waɗde hay huunde haw naamndo annduɓe o ñemtini abbi sunna Muhammadu. Yo Allah juule makko hisna mo, aamiin. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ene tindina ɗoftaare Allah ene ndeentina abbaade seyɗaane woto welana hoore makko. No feli sa ɓe mbelananoo koye mumen. Ɓeen ɓe ngurndameeje mumen ngurji e ko wonaa ɗoftaare Allah o toowi nde ko perti nde ko ɓooyata wayde ñande darnga. Eɗen ñaagoo Allah senaare woodani mo yo hawridin en abbaade sunna annabi men tefanoowo men Muhammadu, yo Allah juule makko hisna mo, aamiin. Keerol laaɓal, laaɓal ko pecce ɗiɗi, laaɓal taƴe, laaɓal coɓe ɗiɗi, ɗi fof noon ɗe cellirta so wonaa ndiyam laaɓɗam laɓɓinoojam. Woni ɗam mbaadi mum, balngol mum, dakame mum, wayloraade ko woowaani wondude e ndiyam. Ko wayno nebam, ɓellere, ñeekam, bordooɗe, saabunnde, tuundi e ko nanndi heen. Baasi alaa wayloraade ɗam leydi walla ɓakkere lamlammungel mbiidi baandiri e ko nanndi heen. Keerol soɓe, soɓe ɗe nganndaa to ngoni e comcol ɗoon, tawi yo loota jiiɓi mo noon comcol ngol fof yo wuppe. Mo sikkiti coɓe memi yum yo wis ɗo ndiyam, so won ko memi mbo sikkiti jaɓgol mum wisaade waɗɗaaki mum. Mo juulde e coɓe taw ina yejjiti o siftori caggal salminaade yo fillu hade waktu o ɓennude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Miɗen mbaɗana mon ɗo kadi yimre darnde debbo e nder galle. Darnde debbo e nder galle. Debbo moƴƴo ardata ko fonndude yimɓe galle. O wonta ko coftanɗo golle galle, jancuɗo jaloowo yewtirde galle. Poftinɗo esiraaɓe e golle galle, mo wokkotaako esiraaɓe e ƴeekiraaɓe golle galle, ƴoƴƴo moƴƴo miijo miijotooɗo so gorko mum dañi ko ndeen neemotoo e o galle. Woni yiɗde mum ko wallude gorko mum haa waɗa galle, kala ko faggi artirta ko e galle. O mo dawrata teenol gaalɗi galle, mo duufta cuuɗi cari caaleeje galle, ina defra hiraande galle. Moftuɗo nguura e ɓesngu galle, darii reeni faggudu galle, gorlooji e daabaaji galle. O wonta ko teskaaɗo ceettanaaɗo mo bonnata nguura galle, koolaaɗo kalfinaaɗo coktirɗe galle. Debbo galle gardinaaɗo golle galle. Debbo galle gardinaaɗo golle galle, jiiɗo coone baasal caɗeele e o galle. Kalfinaaɗo feere sirlu galle mo hukkaani e sukaaɓe ɓesngu galle, jiiɗo coone baasal caɗeele e o galle, darii darii riiwi baasal haa yalti galle, fitti haa woɗɗitii leemi leemi galle. Nde goɗɗo fuɗɗii addeede e o galle, kala gorko jeebortooɗo banam debbo e o galle, sabu gonngel cakkitiingel arde e o galle, on gorko ko bonɗo golle. Salamu aleykum, yimre Abou Mamadou Ba, Jabuwal Pulaar, sawtuwol Hawwa Amadou Duɗal Gaynaako, ballal Jibba. Njaaraama. Bismillah. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama, mani kadi e innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suɓi e ɓernde mum, salminta e weyto e welto ɗo salminiraama ɗoon. Mbiɗo waɗana mon ɗo lakdari seeɗa. Keerol sallig, farilla sallig ko jeeɗiɗi. Anniya sulma, lootde juuɗe haa polontoŋ, moomde hoore, lootde koyɗe haa kolɓuli, yiggude e reggondirde, sunnaaji mum ko sooɗaade haa puutorde, lootde yeeso e moomde juuɗe. Ruttude moomgol hoore, moomde noppi e sitinande ndiyam, e reggondirde farillaaji mum, yejjita farilla e terɗe mum, so siftorii ɗum ɓadii, yo waɗ ɗum o jokkira ɗoon salligo haa yetto. So tawii ɓooytii noon, ko kañum tan waɗata ɗum fillo. Kala ko juulnoo, so oppunoo ko sunna, o feŋtata tan o fillotaako, so won ko juulnoo. Mo yiite terɗe mum salligi patengel leppaani, yo longel kangel tan wondude anni so juuli ko adii ɗum o fillo. Mo siftori hufƴa sormina caggal naatni yeeso totta hono ma timmin salligo. Ɓuri salligo ko bisma soccaade caggal ko ɓeydi e lootan darnere ɗo yeeso e juuɗe. Fuɗɗoraade momgol hoore ngol to bannge tiinde fayi hoƴƴunde reggundurde sunnaaji ɗi. Famɗini ñaame terɗe he ardini ñaame dow nani waɗɗi kadi jartu peɗel juuɗe. Ɗum en yiɗa e peɗel koyɗe waɗɗi kadi jartude waare seeru won salligo sukkunde haɗɗaaki. So koye longal on a sinni sukki waɗɗi jartude. Keero pirto salli, pirto salli ko taƴa sababuuji won taƴa ko taaraade yaltude uppude henndu maniyaade waɗi sababuuji ɗi ko ɗoyngol tingol fekkorde mandilde kaaƴe ɓuucaade memde debbo so tawi on faanno en dakamo walla so heɓuri en dakamo memirde kam hammol mum newre walla nder pelel mum sikkiti taƴat salligi waɗɗi ɗum so wonata ko cikki cikki no nde wona Allah waɗɗi ɗum waɗɗi ɗum kadi lodde kam hammol ngol fof sabu majja lotta kuuji ɗe no woni mani ko diyal jaltokal saha dakam tokos gardo sabu micca rewɓe ndaarde ɓe ko wona ɗum. Keero sallig faril, keero mo salliginaaki, daganaaki mo salliginaaki, juulde e wanga suudu Kaaba, e memde deftere Alqur'aana mawɗo, wona e memde ngarum, wona memir ɗum junngo, wona memir ɗum leggal e ko nanndi e so wonata ko tumbitere janngirde wonande janngo, daganaaki mo, alaa salligi memde, lem memde alluwal Alqur'aana, taw wona taw janngiroongal walla jannginoowo caatto cukalel to memi Alqur'aana, way kono mawɗo ni bakkaɗo fof fayii ko kemdangel Alqur'aana o. Mo juuli alda e salligi e dewteyde on ko keefeero moolaaral. Keerol longal, longal e waɗɗoro geɗe tati, janaaba fiiloore ƴiiƴam ɓesngu, janaaba ko pecce ɗiɗi, heen wootere ko jaltugol mbar maniw taw yaltude ko dakame gaadora, foti koye lelde walla foti koye pinal walla koye ɗoyngol, foti koye lelde walla wona e lelde foccere ɗimmere nde ko mudde hoore test nder terɗe. Mo howi ɗin lelda kono maniw yaltani mo on e huunde waɗɗaki ɗum. Mo yiite coñci mum maniw joor taw anndaama no heɓi mo. Yo looto fillo gila nde sakkitino ɗaandaade ngol comcol. Keero farillaaji longal, farillaaji longal ko anniyaande fuɗɗotoonde reggondirde yiggude huɓtodinde ɓanndu mum fof. Sunnaaji mum ko sooɗaade haa puutor no salligi ni. Ufƴaade, sorɓinaade, ŋittikinaade, lootde gudde noppi, gudde nder hoore ɗe, amma laawol nofurgal ene waɗɗii lootde nder boowal maggal fof. Ɓuri mum ko fuɗɗoraade lootde sabu kam hamo ngol rew heen on yo on sahaa terɗe salligi ɗe ndew heen lootiral gootol gootol to ɓuri towde ɓanndu he. Refta heen lootde hoore nde laaɓtere ñaama famɗi ndiyam e terɗe arde ñaame dow nan. Keerol. Mo yejjiti fatere walla tergal nder longal mum yo yaccan loot ɗum nde siftor nde sinno ko caggal lewru fillo ko julno ko adi peenugol ngol. So leltini peenugol ngol caggal siftor longal makko boni so tawi ko yejjinno ko jeyaa koye terɗe salligi ɗe longol sallingol hawri heen ɗum yoni. Keerol jambuɗo daganaaki jambuɗo naatde jama e janngude Alquraan so wona aaya gooto sabu mooraade ko wona ɗum daganaaki mo. Waawa lohra ndiyam ɓuuɓɗam yetta joom suudu ma heble gendu kaawingel so wona de ko hoyto ɗon wona ala ko waɗɗi. E sawrol faati Ama Jallo e ga sifa awdol gaynaako balle jibba njaaraama. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. On calminaama, moni kala innde mum, to ene wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala ɗo suɓi e ɓernde mum, salminte, welto, weyto ɗo, salminaama ɗoon. Mbeɗa waɗa mon ɗo anndu diine ma seeɗa. Diine l'islam, doosɗe l'islam. L'islam ko ɗooftaare terɗe to konngol e to golle. Doosɗe mum ko joyi. Goo, seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah tan gooto, e wonde Muhammadu ko maccuɗo makko, nelaaɗo makko. Ɗiɗi, toppitaade juulde. Tati, hoorde lewru koorka. Nayi, tottude asakal. Joyi, hajjude suudu Kaaba wonande kattanɗo. Tasko adii fof waɗɗaade neɗɗo nde hellifaa ko anndude Allah e nelaaɗo mum. Allah noon anndirtee koye sifaaji walla maale ɗe waɗi ɗe. Rewi heen ko anndude no moƴƴinirta farillaaji Allah fawi e dow makko ɗi, juulde, koorka, asakal, hajju e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ene waɗɗii kala kellifaaɗo anndude ɗum e gollude ɗum, saɗde so wonde hakkille maale kellifuye, ko wattude maniyaade, fuɗde leeɓi wofnde, laaɓri aana leeɓi les suudu. Heɓde duuɓi 18 walla wattude fiilaade ma ƴettude reedu, ɗee ɗoo geɗe kala heen ngel joomum dañi hellifaama. Moƴƴingol lihsaan, gooŋɗinde maleykaaji Allah, ko gooŋɗinde limanaagal, liman ko gooŋɗinde Allah e maleykaaji mum, e defte mum, e nelaaɓe mum, e ñalawma darnga, kañum e gooŋɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. Gooŋɗinde Allah e sifa kuuɓtidinɗo, fiɓde wonde Allah ko ciforiiɗo kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaare. Ɗum woni fiɓde ene waɗɗanii, jojjanii, toɗɗanii goodal ngenndi keddogol ngalu, luutondirde mo e tagoore makko, to ngootaagu, to jaayde, to sifa e to golle. Hattan, muuyo, ganndal, nguurndam, nanɗe, haala, jiyɗe, ɗee ɗoo geɗe alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Piɓaa ene jombi e makko siforaade ko weñi, ɗee ɗoo geɗe waasde wonde, waasde woodde jogaaɗo fuɗɗi maa ɗo haaɗi, katojingol yerondireede, ɗee ɗoo geɗe waasde woodde gooto, ronkere, majjere, maayde, paaɗugol, mumɗugol, ngumndam, ɗee ɗoo geɗe amnotaako ɗe keɓa mo. Gooŋɗinde maleykaaji Allah ko ɓalli tagiraaɗi annoore fooyre, ɓe ñaamataa, ɓe njarataa, ɓe ɗaanotaako, ko ko Allah yamiri tan ɓe mbaɗata. Gooŋɗinde nelaaɓe Allah, wonde ko Allah neli ɓe faade tagoore nde, mbele ɓe kuccina ɓe laabi moƴƴere, ɓe kaɗa nde bonannde. Ko ɓe 313, adii e maɓɓe fof ko baawa Aadama, sakkiti ko nelaaɗo men Muhammadu, yo Allah juul mo ko hisna mo. Ene waɗɗii gooŋɗinde ɓe sifaaji nayi, gooŋɗinde, hoolaade, yettinde ko nelanoo e ƴoƴre, ɓe cifortaa ko weñi ɗii ɗoo sifaaji. Fende, jamfaade, wostaade ko nelanoo e ƴoƴre, gooŋɗinde ñalawma darnga, ko e makko moƴƴi e bonɗi kasbetee, ko kanko woni ñalawma njoɓdi, aljanna ma jeyngol. Gooŋɗinde hoddiro, fiɓde kala ko waɗi, foti ko weli walla ko metti, ko moƴƴi walla ko boni fof ko hoddiro Allah e muuyaande mum. Tesko goonɗinde huunde ko golloraade ɗum. Joom risaala o wi goonɗinde ko haalirde ɗemngal, o laɓɓinira ɓernde, o gollira terɗe. Wiide e goonɗinde tan timmata so wonaa wonde konngol ngol e golle ɗe, anniya fof timmata haa hawra sunna Nelaaɗo Allah, yo Allah juul e makko hisna mo. Moƴƴingol ihsaan, moƴƴingol ihsaan, so aɗa rewa Allah, yo a wano jiyoowo mo ni. So a waawaa yiide mo piɓaa kanko kam o yii ma, ko ɗe geɗe tati ngoni diine o. E sawtol ma e Maysurim Legal Sifaw, Dol Gaynaako, e Balle Jibba, on njaaraama. Aleykum banndiraaɓe, on calminaama, moni kala innde mum, to ina wonde mbaadi yettoode mum, to gooto kala suɓi ɓernde mum, salminte welto weetoɗo, salminiraama ɗo. Mi waɗan mooɗon ɗo yimre meɗen wiyetee Jabbol Pulaar Loowi, Jabbol Pulaar Loowi, yimre Pulaar dooɗi, so mi yippi cettoɗen, so ɗiggaani nguntoɗen, mberte noppi kettoɗen, jooni puɗɗoɗen, hatanteeɓe leñol njaarten, Jibi Baaba Bakkili, o ɓii pullo tiiɗɗo tinni, e ladde wonaa bayli. Pinal e ɗemngal mum nangtiiɗo, Jalo Usmaan Abdullahi Kaawel, mo wonaa hakkille baale, e Geno rakke baawal, ngal keewngu e cellal, o waɗa barke e gollal, Momar Jallo Girbal, miijo e doole mum walla, kalla e ɓural mo holla, Alsan Seydu Kummbo, dokkal galle jennginde, duɗal Pulaar wurrinde, Jallo Amadou Seydu Jaadi, kar golle leñol walla, jiɗɗo Pulaar junngo, Aliou Baccel Bari, gorko Pari, ballal Maadi Seydi Bari, Alhaji Abou Ndiaye, dariiɗo darnde ɓokki, e ɓuuɓri ma heeɓe cakki, miskineeɓe ngari ɓaggi, ɓokki e nder min jokki, Sira Ɓokko ɓo helaali ɓokki, ɓuuɓri sari ɓuuɓan coɓoy sarmaki, Ndiaye nguurndam juuɗ, nguuraa ko juuti, 100 duuɓi, ɗo maa ɗo ɓerɗo ɓuuɓi. Ba Hamadu Gela Samba Daya, jiɗɗo Pulaar anca, ɗi gilli koɗɗi ngeggaan, Ba Issata Abou Gela, mo Fuuta mo Fulad majja, mo lasɗi mo pamɗa, so dañi dawlo wujja, demma e suurdam, desɗo jam jibin jam, laaɓɗo no mbiru jam jam, bamum faami maareddam, mi riyanno en cellal, juutde balle ɓamtugol, mi daaƴo ɗo caatuɗon, so ɗiggaani nguntuɗon, so weli pettoɗon, yimre Abou Mamadou Ba, Jabbol Pulaar, sawtol Habib Moussa Diallo, duɗal Gayna, Balle Jibba, on njaaraama. Assalamu aleykum, on banndiraaɓe. On calminaama, moni kala innde mum, tawi kadi wonde mbaadi yettoode mum. Gooto kala suɓi e ɓernde mum, salminte welto weytoɗo, salminiraama ɗoon. Mbeɗen mon yimre wiyeten mi yetti Allah. Mi yetti Allah mo alaa ko alaa, mi juuli e Nelaaɗo mo hono mum alaa, e Ceerno Tijjaani mo juulɓe mbelaa, ba nguurndam ma nafti juulɓe e binndi kala, fulɓe malaa njetti Allah, en dañii ballo Allah. Jalaali diine laana malal, nguurndam maa ko ɓural, ka ngatamaare malal. A naftiino cellal af keɓal, diine e pulaar waɗi taaɓal, nde dunuure majjere lewa, sunna sigga seɗa, diine sunka suɗa, Qur'aana jannga fira, pulaar tonka towa, ɓamtaare maggal duwa, tufeere mawnde fawa. Ceerno mawɗo heɗa, pittaali tama kama, belaaɗe goofi kaɗa, jamirooje Allah neha, nana golle njiɗa, yillo ngara njiya, pera ngara koɗa, feranɓe diine Allah, yurmeende Allah balla, ñande darnga darii janngo, en njiya jaati Allah, ngal ɓural ko enen njeɗa, ko woni ko enen mala, mi toriima Allah balla, yo yurmo ñalngu darnga, yo yaafo goofi Allah, sabu ɓural ɓurɗo binndi. Yimre Abou Mamadou Ba Jabbol Pulaar e sawtol Mamadi Badla Gasi Faw duɗal Gayna, Balle Jibba, njaara. Bisimilla, mbaɗan mon ɗo yimre wiyeten ko mi perɗo. Ko mi perɗo. Miin o ko mi perɗo. Perɗo mo wonaa penɗo. Mo ustimi ko mi pelɗo. Miin o mi jaccaani. Ko miin o woni daayɗo. Addi mi ko mi paayɗo. Mi anndi ko mi maayɗo. Tawde mi tuubaani. Min koɗi ko e ladde. Min nganndaa baɗde. Ɗo dey saɗi daɗde. Humpitu weeɓaani. Min nganndaa sunna. Ko farlaa miɗo dunna. Ndekete o mbiɗo sunna. Hooram mi tintaani. Mbiɗo taƴa ɗo enɗam. Mbiɗo tikkana banndam. Mbiɗo lora ɓii neenam. Nimsa mi meeɗaani. Ellee ko mi ngaari. Meccundi handi haari. Andi hawa mo ndi ndaari. Hay caanɗo ndi hiisaani. Ko nii de min mbaano. Ko ɓolluɓe min njaano. Ko ɗo de min paano. Jiituɗo juumaani. Oɗon njuulda e dental. Oɗon nawda e ɓamdal. Oɗon kaalda e ganndal. Majjuɗo weemaani. Ɗo cukalon ina njannga. Samtorɓe ne njonnga. Bonnooɓe ne njonnga. Annguɗo cuusaani. Ɗo yimɓe fof ngari ndenndi. Ɗo goonga darii fonndi. A yiitaa heen punndi. Ɗo nuunɗu tampaani. Ɗo galle hawa fecca. Jillondiral ɗacca. Ɗo ñaayde hurum bacca. Diine mo tulmaani. Ɗo worɓe ndarii curi. Rewɓe cuuri muuri. Mo njiiɗaa ina wuuri. Beemɗo mo faamaani. Madina Gunaas ngannden. Ngonɗen e mum njanngen. E laabi ɓural nanngen. Ceerno mo fuutaani. Yen njeɗe ngo fergo. To Allah hoten peggo. Ina yaltina en hoggo. Yiɗaaɓe mbaylaani. Yimre Ceerno Mamoudou Jalal Diine ma e sawtol Mama Aliou Bari wonde Faty Amadou Diallo, duɗal Gaynaako Balle Jibba, on njaaraama. Assalamu aleykum, mon banndiraaɓe. On calminaama, moni kala innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suɓi e ɓernde mum, salminte e welto weytoɗo. Min mbaɗan mon ɗo yimre wiyeteende Teskuya. Teskuya ko ganndal maandu ɗum, a maantoto mbaadi, a faytata, a teskoto innde, a yejjitta, alkule pulaar e limtu mum, mbaadi e sifa mum, tesko ɗum. A ko Allah mo hono mum alaa. Ba ko ballal Allah baawɗo mo ronkaani. Ɓa ko ɓamtaare heɓotaako so en ndentaani. Ca ko cagataagal e cellal doole pamɗaani. Da ko darnde e dadaade taw en ngaamaani. Ɗa ko ɗemngal woni ɗen leñol ngol woodata so ngal woodaani. E ko enɗam endu yumma ko yurmeende. Fa ko feere faandaare faggudu ɓamtaare. Ga ko ganndal ngesa siilaani demɗo bo nimsaani. Ha ko hare aayaande baasal moƴƴaani. I ko innde mo ngal inni kala majjaani. Ja ko jaŋde e jamirooje Geno toowɗo mo lesɗaani. Ka ko kawral woni doole ceeraagu naftaani. La ko lelnen laabi soɗorde ɓamtaare ko leelaani. Ma ko mawɗen e ngootaagu taƴen ɓoggi macungaagu poofen e henndu nimaagu. Na ko nanngundiren haa tiiɗi taw en ceertaani. Ña ko ñaantungal men yo ñemmbu gaño soofaani. Ŋa ko ŋari e mbaadi en mbaasaani. O ko lomto Geno aade ngal jaasaani. Pa ko parnoroɗen ko ngonɗen sen puuyaani. Ra ko riiwi majje rati raddi addi gannde ko leelaani. Sa ko sale pine gannde ngal men saayneede. Ta ko tarik darnde ɓe taaniraaɓe golluɓe ko famɗaani. U ko ummo daro dado lomto ɓe taaniraaɓe golluɓe ko soofaani. Wa ko winndu janngu pulaar sa ɗaayaani. Ya ko yowitaare addi yawaare moƴƴaani. Ƴa ko ƴellitaare pine ɗemngal men noddi. Mba ko mbinnda, nda ko ndaara, nga ko ngannda, nja ko njannga haa mbaawa. Ko jombeewal ko alkulal no alkuli ni, ko e limto ngal jeyaa. Limtu pulaar ko 32 teskoɗaa, ɗa e goɗɗe ko kuluɓa naftora, wona heen jeyaa. Pulaar ko ɗemngal no ɗemɗi ni, koko janngitee, yo jannge haale naftore, yo wuur pulaar ɓamto haalooɓe. Yimre Abou Mamadou Ba Jebbuwal Pulaar e sawtul Mariyata Oumar Diallo leegal sifaw duɗal gaynaako e ballal jibba e wonde Mama Aliou Ba. Bismillahi. Haa jooni ko almuɓɓe duɗal gaynaako ngarta e mon ɗo waɗande mon yimre jeewal. Jeewal, mi wallaniima Allah joom baawal, e nelaaɗo Allah joom ɓural, neene baaba njeyi teddungal, hannde mbiɗa jaara jeewal, nde innde mon ko teddungal, deewal joom gootal mo seeraaka gadanal, nde tawnoo dewgal ko muñal, mo alaa muñal e pinal saɗa gondigal, mo muñal e pinal sañi neɗɗankaagal mum woni timmal, jeewal jiɗɗo keewal daraniiɗo peewal, mo waɗaani e galle heedi heedaagal, jeewal mo addanaaka ɗiɗaɓel hiri haa bonni dewgal, ɗacci giggol e goowondiral, woppi enɗam e koddigal, dogi ɗiɗaɓal yani e tataɓal, hetti caggal resaaka belngal, bonni jeewaagal, maniraaɗo peewal e maniraaɗo nuunɗal e potal. Assalamu aleykum, mon banndiraaɓe. Mi salminii gooto fof innde mum, tawi ene wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto fof to suɓi e ɓernde mum, salminte e daña weltaare e weytaare, mi salminii ɗum ɗoon. Mi waɗana mon ɗo yimre Ko mi pullo. Ko mi pullo. Holko woni pullo? Woni pullo tan ko muynuɗo ngal yumma e baaba tawra. Kono jiɗɗo ngal ko jannguɗo, jannginɗo ngal ko balluɗo. Kala yonta hannde, e o yonta hannde darjuɗo, gollanɗo renndo lolluɗo, sabu leñol wona haasida. Parnoriiɗo o ko jinnguɗo, kalpini e gannde kolluɗo, hay so wona jannguɗo, coynoɗa pullo ngannda, noddire pullo nooto. Taw fulɓe no ñohe o jaabo, taw pullo no fiye o ɓooro, ko agaaɓe baali kaminay e julankooɓe dara men. Fulɓe fof ina ceedi, innde kam yannge kew men, kono ñalɗi pine gure men, so ngenndiyankooɓe noddi. So ɓe ngaraani ɓe ngaddaani, hay so ngakkaani tekmat, ɓen ɓe keewaani jannguɓe, kono ɓe keedaani caggal. Gannde danawal e ɓalawal, faddude jamde penngal. Aɓe nganndi ko leɗɗe cafrata, aɓe pira so nagge huuni, aɓe cifoo koode kammu. So yehii haa jamma jenngi, ngal ganndal maama tawra, pinal koye fulɓe heddi. Fulɓe yo ketto tesko, kinɗe kam leñol njiida, mecce ɗe kam ko liggore, ko njuɓɓudi renndo wonno, waɗa haa newo nguurndam. Maamiraaɓe men ɓennuɓe, ɓen kam ɓe ngona jannguɓe, kono ɓe nganndi ko mecce pirtata. Ɓe mbaɗi jonnge e dinɗiraagal, ɓe mbaɗi yano e taaniraagal, taw mbimi fof ko gootum, koye galle gooto ndawɗen. Yo noddire pullo nooto, kinɗe kam e mecce cari en, njanngen ngiwen e majjere, ndenten ngonen haɓɓere, tiiɗen no ɓalal ɓakkere, ñaagoɗen jeyɗo moƴƴere, ya barke abbere, nde tantaani e jabbere, debbaani e luggere, yooraani e hokkere, weɗaaki e sokkere, unaande wonti lonngere, ñaamno dole moƴƴere, yo Allah addu kawral, ya barke baaba Adama. Yimre Abou Mamadou Ba Jabbol Pulaar e sawto Ramata Samba Diallo, Duɗal Gaynaako e ballal Jibi Ba. On njaaraama. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. On calminaama, moni kala innde mum, to ina wonde mbaadi yettoode mum. To gooto kala to suɓi e ɓernde mum, salminte, welto, weytoɗo, salminiraama ɗo. Waɗan moɗon ɗo yimre meɗen wiyeten Buuɗal Yurmeende. Buuɗal Yurmeende, fuɗi e binndi Geno, yo jam ñallu har ciñciñe ma kaaɗi. Ɓesngu ina e wuro, jawdi nana sari e ladde, yo yitere ma reen. Kala ko njiɗɗa, min cottiri ɗum. Biigi dikki, gaydi maani, ƴiiƴam sagata. Minen ɓiɓɓe fulɓe, min ngondiniima ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi min pirtata. Goo min ngujjata, ɗiɗi min penata, tati min hulta ko wona Allah, nayi min jamfotaako, joyi min taƴata enɗam, jeego min pirtata aadi, jeeɗiɗi kala ko daña e renda min ɗawata. Minen ɓiɓɓe fulɓe, min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi min pirtata, e laawol pulaagu min ndoni min ngoppata, e baaba ki kala kañum woni maama kala. Mi waɗa mon yimere duɗal, duɗal. Duɗal, duɗal. Holko woni duɗal? Duɗal ko alwal e alkulal, e almuudo ɗaɓɓo ganndal, e dabitongo konngol, e binndol, daarol walla tinndol, ngaandi fiindi samme ɗemngal, kulol doge ɗeriyol, ngam yuɓɓinde jimol, walla ko faati e ɓamtaare leñol. Duɗal ko fitirla ganndal, yeeyno bolol, holluma laawol, haɗma yande e gaawol bonngol. Kono hol almuudo moƴƴo e duɗal? Ko joom muñal, needi e pellital. Ñiiɓɗo e duɗal, o yaɓɓaani kuuli maggal. Deftorooɗo binndanɗe, mo hersirta naamndugol. Mi anndaa mi hersi naamndaade, ina haɗa paamgol. O winnda reftotaako, o janngunoo naftortaako. Mo teskotaako, faamnotaako, majjere mum ittotaako. Jannginoo tampalloro, kono wuurno e heɓotaako. Dawɗo mo fokkita, to fayi to yettotaako. E mi ara e yimere men, Bandam ar rewa Allah maleɗa. Bandam ar rewa Allah maleɗa, jamirooje Allah ngolla. Kaɗe Allah cela ɗala, fittaandu pitta, Iblis ngitta, ceerta e tikkere. Kala e neɗɗo sikkude, bonande takkude, hormaaɓe e hoynude, sirluuji e saaktude, e ɗalñoore dog ɗum, fenaande sel ɗum, e fefindaade yewtere, ina ñaama moƴƴere, ɗal ɗaccu wujjude, ñiiɓa e sujjude, farillaaji tottude, enɗe meeje e jokkude. Pele koyɗe yettoɓe, ko njogiɗa rokkuɓe, hay so ko doole walluɓe, ñande ɓe ndawri gollude, en ɓeyda giɗgol e baraaji moƴƴere. Hooram ni woƴƴi kam e nde loore fatere. Mi ñaagiima joomam yo wallam, hami foola ɓerndam. E Ibiliisa gaño am, Allahu joomam, lawƴanam ɓerndam, hande laaɓa cer cer, hande ñemba ɓirɗam. E ngañgu e tikkere, heddaaki fatere, hande wuura giɗgol e yurmaade kala tago. E sawtowol Mamoudou Diallo, Duɗal Gaynaako e ballal Djiby Ba. Rahmatullahi taala wa barakatuh. On calminaama, calminaa newi tedduɗi gonduɗi e neydi. Mbiɗa yiɗi waɗande on ɗo yimre, ɓiɓɓe fulɓe Afrika. Ɓiɓɓe fulɓe Afrika, kala debbo e gorko Afrika, suka e mawɗo Afrika. Njanngen Pulaar majjata. Ƴeew Pulaar ne jannge Afrika, haa dentel dentuɗe Amerika. Kala to njaaɗa e leyɗeele Afrika, sa haali Pulaar njaabeɗa, haa Arabi Saudi to makkata, fof Pulaar ne haale majjata. Kala jannguɗo Pulaar nuskata, no lewru e koode nu majjata, mo janngaani nimsat sikki ala. Min mi yiɗi Pulaar mi ancata, mi jannga mi faama mi majjata, mi haala Pulaar mi loggata. Jeeri e teeru mi jillata, Afrik, Amerik mi deƴƴata. Ngal guurngal gonngal e duniyata. Yimre Abou Mamadou Ba, Jabuwal Pulaar. Sawto mon, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Caam Adama ɗo e legal Sifaw. Almuudo Duɗal Gaynaako e ballal Djiby Ba, on njaaraama. Eyi, ko noon tigi, ko adii fof ko en njetti Geno saginke, saginke baɗoowo sago mum, mo sagooji fof ngoni e sago mum, saginke baɗoowo sago mum e dow tago mum, mo sagooji tagooje fof ngoni e sago mum. So tagoore waɗi sago mum, koye muuyaande saginke Geno tagɗo ɗum. Saginke mo saɗaaka, saɗɗaaka, alaa ko saɗi ɗum. Saginke timmuɗo tagɗo tago, tagi tago, tagani tago, tago, tagi tago, halfini tago, tago, tagi tago e nder tago, tagi tago, daknani tago, tago, tagi tago, tagooje nguure e tagooje e yamiroore saginke Geno tagɗo tago. Wadde en njettiima tan e denndaangal tan jettooɗe. Eɗen ngara ɗo e tarik. O wii nammondiri o nokku ma dartiyankooɓe mbiyatno Fuuta Tooro wonno wi'eteno, o nokku ma dartiyankooɓe mbiyatno Fuuta Tooro wonno wi'eteno adan ko jiida e innde Fuuta Tooro nde. Kadi won honnooɓe e nokku he ko jiida e leƴƴi kuɗɗi en hannde ɗi, e wiyde Saydu Kan nokku o wi'eteno ko Tekuur, rokki mo nden innde ko Safal Beer Beer en Aarabeeɓe, julankooɓe ma dartiyankooɓe yillotonooɓe e nokku he, ko yillotonooɓe e nokku he ko adii ɗum. E on sahaa, e wiyde Saydu Kan, ina wonno jimol lollunongol e on sahaa, holto ngonɗaa leydi nammondiri, leece kaŋŋe e leydi nammondiri, pucci kaŋŋe e leydi nammondiri, koobi kaŋŋe e leydi nammondiri, ɓirduɗe kaŋŋe e leydi nammondiri, canci kaŋŋe e leydi nammondiri, wutte horeere laamɗo nammondiri. Honno e nokku he ko leƴƴi fulɓe, seeraraaɓe, sooninkooɓe, mandinkooɓe, jolfuɓe, safal beere beere en, ina ngummortono bannge rewo laamuuji fulɓe gadiiɗi ɗi, tuggi ko laamu Dia Ogo en ɗi kayɗi koye jamaanu almameeɓe. Caggal almameeɓe ko njiimaandi tuubakooɓe, caggal kalifaandi nofuru woɗeeru ko jeytaare, ɗum woni sahaa mo henndu ndimaagu wutti yoga e leyɗeele Afrik ngam tonngude laamuuji men laamaade Fuuta Tooro ɗi, Ko ngol ɗo doggol, go'o, ja o ko laamu Ja Ogo, ɗiɗi, la o ko laamu Manna, tati, ta o ko laamu Tonjong, nayi, la o ko laamu Termes, joyi, la o ko laamu Taga, jeegom, la o ko laamu Tooro, jeeɗiɗi, Kosko Koyli Teŋella, jeetati, al ko laamu Almeeɓe. Teskoɗen wone laamuuji he ngari gila nokku o ina wiyee Tekur, won heen kadi garɗi ko tawi nokku o watti wiyeede Fuuta Tooro. Laamuuji garɗi gila nokku o ina wiyee Tekur ko jeegom, laamu Ja Ogo, laamu Manna, laamu Tonjong, laamu Termes, laamu Taga. Laamuuji garɗi tawi nokku o watti wiyeede Fuuta Tooro ko tati, laamu Koli Teŋella, laamu Tuubakooɓe, laamu Almeeɓe, caggal ɗum ko jeytaare Afrik. Ɗon, Allahumma salli ala sayyidina Alasan Sawti, Alasan Sambo Sow mo Duwal Gaynaako e ballal Jibba. Allah jaaraama, on jaaraama, en njetti. E jaaraama ceernam Abou Thiam, maccuɗo haaju mum, hay so ka Thiam Thiam woni. Eyi, wasiyaaji am tan ɗi mbasiytoomi banndiraaɓe ko yo ɓe tinno e jaŋde he, sabu nde wonno jaŋde ko famɗo suuro heewa lammina. Eyi, yo ɓe tinno tan ɓe mbakkilo e jaŋde he no feewi. Mbo janngaani, nde no ceerno Jabbal Pulaar wino ni, mo janngaani nimsat. Ɗum noon, yo yimɓe mbakkilo tan e jaŋde he. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Kono jaaraama kadi sukaaɓe duɗal gaynaako. So duɗal gaynaako haalaama, kaalen Jibba, Jibi Kumba Julli, no keewɗen wiide ni, ko gooto e hatanteeɓe leñol waddaaɓe e golle kadi mari balle. Golliɗo heen ko majjata, maajata, sabu ko wara e raddo fof ko jaawngal defi. Kanko woni sabbuuji ɗi fof, ɗum noon eɗen njetta mo, kanko e Mamadou Demba Diallo en, Diallo Amadou Saydou en, won kadi sehil men, miñum en, ko wayno Alsan Saydu Kumboy en, ko wayno Deede Hammadou Gelaajo en, faade Aliou Baccel Bari en, kamɓe nannganɓe duɗal gaynaako, kamɓe kala e kuuɓal, Ousmane Abdoulaye Kawel en, e banndiraaɓe heewɓe waɗɓe heen juuɗe mum en, ko wayno Deede Salmata Diallo en, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ɗum noon en njettii ɓe, en nduwanii ɓe, nde Allah newnata golle ɗe, nawra ɗe yeeso, kono kadi hokka ɓe haa heewa, haa to ɓe nokkata ɗo, tawa ɓe kastotaako. Allah ne jogii ɗum, no waawi ɗum, yo Allah waɗan en noon. On njaaraama kadi onon e sukaaɓe janngooɓe e pellital mon e yiɗde mon, sabu so tawii wiyaama janngoowo, a nani ceernaajo tan a haalat almuɓɓe. Way kono hakkunde ne e oto e chauffeur muɗum ni, so chauffeur ne waawi gollal mum ne, ko ma dañ oto, oto o kadi waawa yaade caggal kadi chauffeur muɗum o. Ndeke hakkunde ceernaajo o e almuɓɓe kadi ko noon, ko goonga, almuɓɓe mbaawa yaade caggal jannginoowo, kono jannginoowo o kadi waawa yaade kadi caggal almuɓɓe. Ɗum noon, gila onon ne ƴettuɗon e duɗal gaynaako haa jooni, oɗon njaggi ɗum, kadi on ndeftiima ɗo ko faati e anndu diine ma, ko faati e Lakdari, ko faati e jimmi Pulaar. Machallah, on mbeltanaama no feewi, ɗo mbiyata tan yo Allah sellin doole. Wasiya men hannde ɓurten naayiraade ko sukaaɓe worɓe to. Rewɓe ɓe ne tinni, sukaaɓe worɓe ɓe ne tinni, kono yo worɓe kadi yo ɓeydo tinnaade, ɓeydo kadi nangtaade ko ngoni ko. Neɗɗo so tawii Allah tagii mo tan waɗii mo pullo, golle Allah caartaake. Golle Allah caartaake, so tawii kono wiyee fodde 3000 e fodde 13 ɗemngal no woodi, so Allah feññiniima e leñol, a ari e feeña nder ngol ɗoon leñol, hankadi kala kaɗa mawnina walla kaɗa yonna walla kaɗa yiɗa, ko ɗum tan foti ɓurande mo huunde fof. Nde won noon ko yiɗde woni fof fof, so neɗɗo yiɗi hoore mum haa tabiti, o fasniima ko woni ko, o yonni ko woni ko tan, o yooɗata nder heen. Wona kadi keewɗen wiide ni heddaade ko Allah waɗi ko, ɗum ko limanaagal, sabu ko wallitde Allah e golle mum. Ɗum noon, min mbasiyto on tan ko onon e banndiraaɓe rewɓe ɓe fof, paarnore ɗe pinal mon, paarnore ɗe diine mon, paarnore ɗe ko ngonɗon ko. On dañataa ko ɓuri pulaagu, on dañataa ko ɓuri koye mon. So kala ko neɗɗo no ina ƴellita walla no ɓamta, yo adoro hoore muɗum taw. Ɗum noon, no Ceerno Mawɗo wiinoo ni, Allah poɗɗo ni, neli nelaaɗo poɗɗo ni, e diina poɗɗo ni. So neɗɗo nanii ɗum ɗo weltaaki, tawa noppi ɗi mbelire hoore mum he ko meere. Enen ne, so tawii neɗɗo feeña e leñol potngol ni, hoɗe wuro fotngo ni, dañii ceerno poɗɗo ni, so tawii yooɗaaka ɗum ɗo fof, yiɗaani ɗum ɗo fof, yiɗoyi goɗɗum ko wonaa ko ngonɗen ko, wonaani to ngonɗen ɗo, ɗum de ko juumre. Aha, neɗɗo noon so tawii majjii hoore mum, so wiyaama yo yiilo banndum yitta. Neɗɗo, en kaalii ɗo ñannden wonde yo Allah suur en ko duwaaw, kono seɗen kolta, ñooten jottiiɗo. Ɗum noon, hade ma ñaagaade yo Allah suure, a adoto cuura hoore ma taw, ngetoɗaa, Allah tawtu ma heen. Kono so tawii a suuraani ɓanndu ma, a suuraani hoore ma, a suuraaki, a suuraaki, a ruttiima aɗa ñaagoo yo Allah suure, oɗon yo Allah suuran, mi anndaa sono suuro. Haaliyankooɓe Pulaar mbii, mo wirnaani ko wirtata ɗum, ko wirtotooɓe mbirtata ɗum. O nani haala ka de. Mo wirnani ko wirtata ɗum ko, ko wirtotoɓe ɓe birtata ɗum. Ɗum noon, min mbiyata tan ko jiiɗe koye mon, jiiɗon ɗemgal mon, jiiɗon diina mon, jiiɗon pulagu mon. Moni fof tinno daro. Ceerno Basiru Amadou Tidiane Ba, gorko mo Gawi, nani e wuro Njuulu, anda joore faggo nango nantengo hakkunde guure e leyɗele. O wi, "Yalla dandu neɗɗo e maydude inde bamum innuno ɗum." Oɗon gandi ko ɗum firti? Yalla dandu neɗɗo maydude tan e inde bamum innuno ɗum nde. On paamay? Ha? Maydude inde bamum innuno ɗum ko nde jomum jibinande, dañi yontere bamum hirsani ɗum dammol, wi o wiyama Ramata Samba Diallo, ko nden tan o andira. Joni noon so tawi bamma innete, liggoɗa, guinnirɗa hoore ma, golle ma ɗe guinnuma, wona dañi inde wonde. Sabu sa liggima, ha woni ha filama Alpha, a watti wiyede Alpha Samba. Samba o kay ko bamma hokkuma, kono Alpha o ka liggiɗo ɗum. Sa liggima ha wiyama hande Alhaji Abou Ndiaye, Abou o ko bamma ko iddinimo ɗum, kono Alhaji o hol ginnuɗo mo ɗum? Hoore makko. Walla wiyede mo Funere kumpital nde, kanko nden inde kanko innani ɗum hoore makko. Walla Seck Siraji Dina Mamadou Saydou Alpha Hammat, bamma ko winoma tan ko Mamadou Saydou ko ɗo diwa ɗo ɗakka ɗo. Inde makko keddiɗe ɗe fof kanko liggini hoore makko. Ko wimo Siraji Dina Lampa Dina ko kanko liggi ɗum. Ko wimo Alhaji Mamadou Saydou ko Alhaji o kanko liggi ɗum. Ko wimo ceerno mawɗo e nder aduna he fof ha anda ko, wonko hokkimo ɗum. Ko golle makko e darde makko. On paami de? Ndeke neɗɗo fof, ay mi nani goto e haaliyankoɓe o wi yimɓe ɓe, mbiyaɗo ko ngendiyanke fof, ina ginnira koye mumen en, dawangel en, ullunde en, nanggam e nanggam, e barogel en, e dasol en, homo haala, omo haala. Eyyi, ko yiyande makko, haala makko. Hayso won ko yiyande makko tan haali. Kono gorko kay yo liggo, hawa daña inde nde ganduɗa, nden ko kanko ɓirtani ɗum hoore makko waññede. Sabu hayso wiyama Almami Samba walla Almami Demba, Samba o ko inde makko, kono o Almami o ko kanko liggani ɗum hoore makko. Ndeke kala nde neɗɗo liggi, o waɗi hunde, o dañcat inde wonde. Ɗum ko alay sago. Sabu o innete, so wiyama Alpha, walla o wiyama Almami Kaari, walla o wiyama hay inde ceernajo nde wonko nayuma ha yetti wiyede ceerno we. Walla? Eyo. Sa hooti to pulaar ko liggimo ha waɗa hoolara, o wiya arɗo, walla o wiya jalataɗo, walla o wiya teen, walla o wiya, walla o wiya, walla o wiya, walla o fiile arɗo, walla o fiile ja garaf, walla ko nandi hen e ko nandi hen. Ɗum ɗo fof ko inde, inde golle, inde hayso ko gardiɗo leydi Sénégal, Makki, nde bamma ko jibinde mo wimo tan ko Makki Amadou, ko ɗo ɗi ɗakka. Ko wimo président leydi ndi ko, ko golle makko dokkimo ɗum walla ko bamma makko? Kanko liggani ɗum hoore makko. Wayde goto fof ligganade leñol ko nde yonti yo ɗis yonti gollaka tan, soofi. Joni, joni nde Rama Samba Diallo yimata nde no wi, o wi, leñol wona haaside. O wi parnodiɗo ngal ko jinguɗo, kala pine gande kolluɗo, hay so wona jannguɗo, coynoɗa pullo ganda, noddire pullo, noto. O tawa fulɓe ne ñohe, o jaabo, o tawa filɓe ne piye, o ɓooro, ɓen ko agaɓe baali, kame e nayi, e julankoɓe, dare men. Fulɓe fof ina ceedi inde kame yange kew men, soɓe garani, ɓe gaddani, hay so ngakkani, tekmat. O arti o wi ɓen, ɓe kewani jannguɓe, kono ɓe keedani caggal, tawi koto gande danawal e ɓalawal faddude jamre, pengal. Aɓe gandi ko leɗɗe cafrat, aɓe piros nagge huuni, eɓe cifo koode kammu so yeehi ha jamma, jenggi. Ngal gandal ko mama tawra, ngal pinal koye fulɓe, o wi heddi. Ndeke, en paami, o arti noon o wi, janggen beele giwen e majjere, kinɗe kane mecce ceri en, ndenten gonen haɓɓere. Leñol ngol fof ko gotol ko heddi ko, ko inde. Ɗum ɗo ko, ɗum ko subalɓe, ɗum ko wayluɓe, ɗum ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo ko meccal. Ko ɗum ɗo fof rendata wona leñol. Leñol, fulɓe, fulɓe ko leñol, pular ko ɗemgal. Leñol gotol, pinal gotal, ɗemgal gotal. Jiɗodire, nanngodiron, tamodiron, moni fof tesko bandum. Yiɗa ɗum, yiɗa ɗum, nanngodira e mum, tamodira e muɗum. Gonon hunde wotere, jooɗoɗon ko gonɗon ko, mawni noon ɗum, joon noon ɗum, jooɗon e nder hen. Min, to bangge amen ga, hay leñol gotol ɓuranani min pulago. Ko min dañi fof, fof min dañi koye pulago. Ko min jindi fof ko pulago min gardini, ga ko wona Allah e nelaɗo mum e nene baba o. Fof ko pulago ɓurani min. Min jiiɗa faydede hay goto, mi yiiɗa nandinede hay goto, wona tubak, wona arabe. Welitimi tan ko nandirede pullo. Inde fof ɓurde weldemi e nder inde ko wiyede pulariyanke. Eyi, ngenndiyanke ko ngenndiyanke wiya. Kono so a wii kam pulaariyanke tan, mi weltoto. Waɗi ɗum, koko innde pullo nde feeñi heen ko, pulaar feeñi heen ko. Ndeen innde ɓuranimi innde ɗe fof, kala ko noddirteno. So a noddiri kam pulaariyanke ɓuri mi weltaade. Sababu nde ko pullo o feeñata heen, pulaar o feeña heen ko, nde ɗo innde ende welami, ende mawni am no feewi, mbiɗo weltoro nde. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, yo Allah hokku en wattu ni mo wuuri. Ko jannga heewde famɗude, yo Allah waɗ heen barke. Allah hewten faamu, rokka en ganndal naftowal aduna e laakara. Jaaraama Abou Thiam, maccuɗo haaju mum, kono kadi Alassane Samba Sow mo duɗal gaynaako, ɓe men kadi janngooɓe duɗal jamma ɓe nan ɗo. Allah jaaraama, on njaaraama no feewi, pulaagu ngu kala yettaama, kono kadi njaaraama. Eeyi, noon tan mbaɗten. Woni yimre nde mbaɗnoɗen, nde njaanoɗen ɗo udditgol duɗal Saare Hajji e ballal Oumar Samba Hajji, suka tokooso dariiɗo no feewi. E ndeen ngartuɗen mbinnduɗen wasiyaaji ɗi, mbiɗen, njanngen ɗemɗe ngenndi, sabu janngude ngal mum ko fodde nde neɗɗo fof foti waɗde. Njanngen ɗemɗe ngenndi, o janngude pulaar ko janngude pulaar ne jojji, ko farilla toɗɗi e ɓii pullo fof no waɗɗi debbo e gorko hoto mo heddi. Janngude ngal mum no moƴƴi nafoore nde, wonaa ko woɗɗi, ƴeew tan leƴƴi goɗɗi, Farance, Anglais, Sinuwaaji, ko ngal mumen ngal njanngi, kono aduna o fof ina anndi gannde keewɗe ɗe ɓe ngaddi, batooje, avion ŋaaji, télé e téléphone ŋaaji, kamɓe peewni ngaddi. Ko ngal mumen ngal nanngi, njanngi, ko ɗum tan tagi ɓe nganndi. Ko enen tan paaɗi ngummi, ɓe ngoongɗinaani ko ngoni, ngoongɗinɗen tan koko woɗɓe ngoni, pasnaaki ko ngoni, pasɗen tan koko woɗɓe ngoni, ɓe ngonaa ko ngonɗen, ngonaani to ngonɗen, ngonaani ko ngonɗen ko. Janngude jannal wonaa ko boni, sabu huunde fof anndude ɗum ɓuri. Ganndal ko nafi ɓuri ko lori, so ngori ittaani kori, kono jogaade ɗum ɓuri. Sen ngonaa ɓane, ndaroɗen no bane, keren no jane. Cooreɗen gure, mbaɗen heen duɗe, no goomu pinal Saare Hajji Oumar Samba Hajji Jam addi pulaagu noddi debbo e gorko hoto mo heddi. No Adama Ba Gurel Njaay, Adama addi duɗal pulaar e wuro mum addi. Gurel Njaay haa kaay, pulaar wonta maay. Hoto jikke sooy, hoto paandaale caay, añɓe ngol leñol yo caay, añɓe pulaar yo taay, so ɓe njittaani yo maay, ko heddi heen ko ne yo daay. Allah jaaraama, on njaaraama.